musidɓe rewindotoɓe bowal ganni rendo pinale neesu on calminama on juurama on mbiyama bisimilla nder ndeɗo tongode ina ruttono hunde ekkurgue tarih ɓuuri tengtude eko wiite Talaata Ndeer mawni e nder dartol leydi Sénégal kono won wittiyankoɓe windiyankoɓe tarihiyankoɓe yurnetiɓe jii wonde Talaata Ndeer no Haaldatee ni wona ni yaruno ina jeeya ɓen mo jogorɗen tugnade hande e windande mum tawa kañum kadi no tugni e wittoji goɗɗi guila tubakoɓe ha e wonɓe woni professeur Mamadou Yuri Sall e wiide makko dey Talaata Ndeer ina gasa woodi kono no wirete ni ko ni yaari taw kadi hande yimɓe ina nawa ɗum e téléji e radio ji ina ngulla ina kaala noɓe kaldata ni ko ɓuuri ko hen hewde e wiide Mamadou Yuri Sall wona noon yaari eɗen ciftina no haaldate e nder tarih wonde Talaata Ndeer ko rewɓe salinoɓe jiimadi walla salinoɓe dahgo ko kañumen nattuno e tiba goto kañumen foof duppi koye mumen kono noon Mamadou Yuri Sall waɗi ɗum namde eti yurnade jaabuwol ciftinen noon ngal badal wanno koye hitande 1990 kono hol bannoɗo ɗum Ndeer gonɗon wuuro mawgo lamorgo e nder waalo holko rondino to banggue politique e nder oɗo royaume kono kadi holko woni battanemo ɗeɗo namde foof Mamadou Yuri Sall etima jabtademo kono adi foof ko ruttanade ko fate tarih wonde siftinde en ko jolno lewru février ha lewru mars 1820 Mamadou Yuri Sall ene siftina en wonde leydi France fawi jungo mum e leydi Sénégal ɓuuri tengtude sen liwiɗo wonno lamorgo hetti ɗum koye ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni anglais en lewru janvier 1817 cifodiral jaam ponnogal hormede soomi koko fati e dartingol kala ko fati e jeygu e juulagu ɓaleɓe ɗum ɗon so waɗi ma bonnu ko heewi wonande colonie en wonande tubakoɓe ɓe ko keɓanno e nder Afrique ha e nder les Antilles ene wiiri Mamadou Yuri Sall e nder ɗum wadde leydi France dari lang e salade ngal ɗon cifodiral wawa latade saabu so ngal laatima ɓe dañata ɓaleɓe liggantoɓe e on saaha kadi leydi France dari e yidde waylidde ɗum ko wiyete les comptoirs commerciaux ɗo jeygo e juulago addeteno guila yimɓe ha e guura yiiɗi wattude ɗum nokkuje ndema ɗon ɗo waalo hay ko abbiti hen ko ɗum ɗo wonno gollal taɓitkal commandant Hamet gaddaɗo to Saint-Louis ñande 13 lewru mars 1819 ina ari ina arde pellital ina jogui kadi jooɓari timmude to banggue ngaalu ngam wawde tabitinde ɗum ɗon ko tubakoɓe miijino so hettude hettere leydi nden ɗon alɗude guila waalo ha Fouta watta ɗum nokku ndemanteri guerte hakkude maaje ɗe walla duude ñiibi koɓe mbiyata ila morphil foof wattu hutorede nder leydi France taw ene reme ko ñamminoyte tubakoɓe ko nawate caggal leydi ko ɗum saabi filñitere e salare laamu almameɓe wonande Fouta kam wi loppet e wiide Mamadou Yuri Sall ko nden hankkadi tubakoɓe ɓe mbi tawde Fouta salima ƴeewo yen waalo ɓurɗo yen ɓadade tawde ɓe jooɗino ko Saint-Louis ko ardiɓe Fouta calino ko ardiɓe waalo eɗen mbawi wiide jaaɓi ɗum ene wiide Mamadou Yuri Sall tawa e on saaha ardinoɓe biteɗo Barak Amar Fatim Borso on ɗon jaaɓino disnodirde e gouverneur mo France e balɗe dabɓe ɓe mbaɗi cifodiral siifa koto jaw ñande 4 walla ñande 6 lewru mai 1819 Mamadou Yuri Sall yurno yimo bindande tarih ha artirani en ko soomi e nden sifan e ko windi kanko Mamadou Yuri Sall fawade e artigal walla kuulal garowal ngal ɗo ngam wawde siinude ɗum lamɗo biteɗo Amara Boy kañum e hilifaɓe wonnoɓe nder waalo jaaɓi tottirde lamɗo France wonto jeyal mum taw kadi ko jeyal duumingal won duuɗe e dendagal nokkuji ɗi ganduɗa ɗe ko leyɗele ndematede gonnoɗe e jiimadi waalo ngam ɓe mbawa remde toon kala koɓe beela ngol ɗo tottirgol leydi ina wostodire e ɗum ɗon ko mbiten kubal walla ko faraysi tottataɓe kala hitande taw ɗum ɗon kadi ina jeeya e nder sifande nde
wadde en paami ngal ɗo ciifodiral ngal Fuuta sali waalo rutti jaɓi ɗum addi kadi dille Fuuta kono kadi dille hunde e wonɓe e waalo ha to Ndar taw jaɓani nde ɗo sifande nde lamɗo waalo sifno fuɗɗorade omo ganduɗa kañum woni gardinoɗo dimate on saaha Elimane Boubacar Kane kanko Elimane Boubacar Kane ni commandant leydi français on ɗon saaha konnoɗo ɗo yiiɗino wadde feere foof ha wawnamo alay sago forsamo ngam ɓenninde programme o kono noon kanko gardiɗo dimat e wiide Mamadou Yuri Sall mo ganduɗa o ina jagguno e on saaha waalo wonno koye jimani province mum hono province dimat kañum wi wawana jabde ngal ɗon ciifodiral o holliri wonde o wawano woppude leydi France ina fawa junggo mum e nder nde ɗo hettere leydi waalo saabu waalo jeyno koye hettere leydi dimat kono gaga ɗum ne kadi ko gajari ƴaɓorguel gongo soɓe ummima waalo ɓe paano ko dimat e nder ɗum jagganomo pottital ne waɗa hakkude commandant leydi France gonno ɗo e ardiɓe Fuuta kono ngal pottodiral ala ko jibini Elimane Boubacar e on ɗon saaha kañumni darni coalition mawɗo to banggue politique tawa ina tawe hen hewɓe ngam riwtude en ɗon tubakoɓe sifodirnoɓe makko o wawi rendinde on saaha wonɓe jimade dimat Kadiawar tawti Trarza kañum e Brakna yantude Fuuta e gardugol almami Birane won e on saaha yantude kadi e hunde walankoɓe salinoɓe nden ɗon sifande nde lamɗo mabɓe Amar sifno yantude hunde commerçant ji woni julankoɓe wonnoɓe to Ndar kamɓe foof ɓe ndendi ngam salade jimade tubakoɓe kono kadi ngam salade nde ɗo sifande nde lamɗo Barak woni lamɗo waalo sifodirno e commandant mo leydi France ɗum ni jibinino fitina ha omo ganduɗa o ko kañum woni gardinoɗo Trarza e on saaha ene wiye Amarar Ould Mokhtar waɗi jangu to wiyete Cagar e nder waalo ha ɗum saabino Barak waale on ɗon saaha gañi hen ha nawa to Saint-Louis ngam safroyade ɗum saabi haɓɓere nde Elimane Boubacar darnuno no ɓuuri weɓirde wawi nadde lewru février lewru mars 1820 naati to waalo to ngam salade e heptude ɗen leyɗele tubakoɓe tottono e ɗen ɗon pelɓodira ɗen ɗon haareji hewɓe mbarama hen kono kadi guuri kewɗe duppama hen tawa Ndeer kañum e hoore mum ko hen jeeya ɗum ina feeñi e haar Yero Booli Diaw haala mum ka ƴettiti ɗum ko Mamadou Yuri Sall o wi ko ɓuuri hewde e jamreɓe mbarama hen ngam salade wonde e jimade safalɓe kañum e haalpulaar en ummiɓe Fuuta ko ɓuuri hewde e rewɓe wonnoɓe caggal Linguére awo hono Fatim Yamar kañumen cuɓi duppude koye men e nder suudu woturu woni suudu Kaar walla mbiyen Tiba taw ko goto e mabɓe aduna gon miijo on ɗon wiyete ko Mbarka e nder Talaata e nder histoire mum ɓe mbiya wonde rewɓe ɓe cinkino ko cinkal worɓe ɓe dari ngam riwtude ɓen yannoɓe e mabɓe guila safalɓe ɓe ha e fuutankoɓe nde Talaata e nder simtirte ɓen ɗon keptinama wonde gona worɓe ko rewɓe tiki goni ɗon e wiide Mamadou Yuri Sall ɗum ala fof ɗo feeñi e nder tarik o sabu wona ɗum capitaine Azane haali e nder notice mbo wanno e nder Fuuta e 1863 feeñani kadi e chronique de waalo sénégalais taw ɗum ɗon yalti kadi e bindan 1961 taw windi ɗum ko Amadou Wade gonnoɗo e jimade Yero Diaw e nder ɗum noon e wiide Mamadou Yuri Sall ko haalate ko e Talaata e nder ina addi jibru ñalawma mo ganduɗa ko mawnitteɗo tawni heddi e nder dartol wonande waalo tawa yimi ɗum yimiyankoɓe hewɓe ko wayno Adjambana Diop ɗum wanno koye lewru novembre 1734 Talaata e nder kalateɗo 1820 o jutodirani e ngal baɗanogal e lewru novembre 1734 wadde Talaata e nder e wiide Mamadou Yuri Sall simtata ko baɗe bannode e lewru novembre 1734 wona ko wanno e 1820 taw ɗum ɗon ko fitina bannoɗo hakkude fuutankoɓe Trarza hunde Kadior e Saint-Louis nde Lourde wi loppet jaɓani jeygol leydi ɗon e waalo woppidi ɗum e commandant leydi France te kadi e wiide Mamadou Yuri Sall ɓen ɗon rewɓe witeɓe Talaata e nder wannoɓe ngal baɗal e 1734 ala ko mbaɗi so wona ñemtinde no rewɓe Fuuta mbanno kono no haaldi ɗum nde ɗo windande arore nden ɗon windande Mamadou Yuri Sall holliri wonde windi ɗum ko biteɗo baron Roger
Baron Roger ardima leydi Sénégal 1822 ha 1827 omo andina en e nder windande makko witende Clédor tawa haalata ko histoire Afrique wonde rewɓe nder ɓe ala ko mbaɗi so wona ñemtinde rewɓe Fouta ko kanko tubako haali ɗum wondunoɓe e almami Abdoul Qadir Kane e nder bataille Bungowi ɗum wanno ko Kayor e 1797 ina hawri e jibinede e laaji Umrol Foutiyou Tall ko ɓen ɗon rewɓe e wiide kanko Baron Roger yinoɓe worɓe men ene ciiwo ƴiƴam walla ina tallo e nder ƴiƴam e dow polgu dammel mo Kajoor ko ɓen nattuno e nder tibaju men duppi koye men ha wonti ndondi ngam salade kala jimandi walla kala koyer ganduɗa mboɓe kaɓanno o ina ummini ɗum faade mabɓe ngal ɗon baɗangal e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ngal ɗon sarimo e nder dendagal nokkuji ɗi ha yettoyi Linguére Fatim Yamar wadde e wiide Roger Baron hayso tawi ɗum waɗi to waloto woni Talaata e Ndeer ɗum ko ñemtinande ko wanno e nder Fouta e 1797 caggal haare Bungowi ɗo Abdoul Qadir Kane jaggono Mamadou Yuri Sall ene artana en e fayida gonɗo e nder keptugol capital Ndeer woni capital Waalo e on ɗon saaha e nder l'histoire politique wonande leydi Sénégal e wiide makko keptugol Ndeer ko adi foof eɗen mbawi wiide ko ɗum polgu ngam haɓade ko fate colonisation e mbaɗi kuftidinde salade kadi kala ko yinno tubakoɓe wadde ɗum walla ni firtude gonka Fouta ha e gonka Antiye ngam kadi heɓtude leyɗele mumen déclaration ngaji walla mbiyen haalaji ɗi commandant leydi France wanno e o saaha ina ballita en e wawde ɓedde battane to banggue politique e to banggue faggudu jangu mbannogo to waalo tawa waɗi ɗum ko coalition on ɗon e gardugol Elimane Boubacar Kane taw ko salade jimadi e salade kala gueɗe tubakoɓe ko ɗum saabi gañgu mabɓe ɓeydi e Elimane Boubacar Kane mbinoɗo loppen ala fof bonandeji koɓe kalani e makko to banggue tarik ha ni ɓe jaggi wonde kanko dey ko leydi Angleterre gembe mbo tawde kay leydi Angleterre e hitande ujunere temedde jeetati sappo e jeeɗiɗi kam woppirno leydi France nden ɗon hettere leydi nden noon Elimane Boubacar Kane e ɓeɗo foof dari nde ɗo darɗe leydi France an kadi ala ko wawno so wona haytude e yatirde caggal e ɗum ɗon koɓe jinno heɓtude nden ɗon hettere leydi ngam ɓe mbawa remde toon ndema guerte e ndemaji goɗɗi tew ɗin ndemaji battidoy koye nokkuji goɗɗi ene jeyno hen yidde wadde toon guesa sukara ɗum laataki ɗon wattoya ko nokku goɗɗo wadde ɗon nokku ɗo remate hottollo walla mbiyen wiro ɗum laataki ɗon wattodi ko nokkuji goɗɗi kono kadi remde ɗon guerte ɗumne kadi eɗen gandi ummi ɗon fati diwan Sine Saloum tawde kay Fouta wi ko Lopet ene jeyno hen kadi wadde lawol lano jordi ha yetto Fouta kono kadi ne jeyno hen wadde port tawa ko ɗon kala ko remanowo ƴettete e Fouta ha e Waalo wawa nawede e nder leyɗele tubakoɓe ɗumne kadi ɓe kayti waɗi ɗum ɗon Mamadou Yuri Sall ina andina en wonde ko hunde moƴƴere ruttanade tarikh kono noon no tarikh o haaldete ni yo rewe wona gonga Mamadou Yuri Sall ko mbawɗen tongude e nder windande makko gueɗe ɗe no goodi wonde Talaata e Ndeer ina gasa waɗi kono hayso Talaata e Ndeer waɗi e hitande ujunere temedde jeetati e nogas lewru février ha lewru mars ko ñemtinande baɗe tarikh bannode e yonta almami Abdoul Qadir Kane nde haɓata e demal Kajoor e ko wiyete la bataille de Bungowi 1797 en hawri e jibinede El Hadj Oumar e wiide makko kadi ko baɗe tarikh jiiɓodiri ɗon ko wiyete ko Talaata e Ndeer wona 1820 waɗi ko 1734 te ko adduno ko ɗum ko e on ɗon saaha e ko haalate ko e Talaata e Ndeer hannde wona gotum ko ɗum ɗo tan jinneɗen addude ngam ƴewde holno satirte tarikh mo ganduɗa ko purgaɗo walla bonnaɗo taw kadi hannde ko ɗum ɓuri sarade e nder leydi ndi yimɓeɓe foof no nangi e hakkillaji men ngal ɗo baɗal wanno ko 1820 wanno koto Ndeer rewɓeɓe ko ngam salade jimandi tubakoɓe mbaɗi ɗum kono wona ɗum wonno saabu lamɗo on saaha jaɓino sifodirde tubakoɓe e tottude ɗumen leyɗele e ɓen ɗon gara remde ɗon hottollo guerte ko abiti hen ha ina darno ɗon comptoir uji e poruji mbawa nawde ɗum nawana ɗum leyɗele tubakoɓe
ngal baɗal tarik Mamadou Yuri Sall ina hollira en wonde no habirarani wona noon yaari.